Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Limbi on pad kadi mi yelan mon ya kere welde her on woni pandir duniyaru kadi on chabama do war ko do chenam bietenga Alim Difnankay TV. Alors hande bo en daran nene on gadata de nene on a supprimata automatiquement message to ayer binder group WhatsApp la ayer bani ko do en privé ha mi explikana mon de comme explikana mon do himbe abona ki be abono ngam kujeji tilimdi ha do chenam do mi do wada ko laare ekitin go telephone Android heba on naftotira ko laare ni WhatsApp kuje jurbana ko nandi bani hande bo en garan ko laare ni WhatsApp do jotta par exemple mi yerbana goddo kuje non gal privé ha WhatsApp yerbana mo an inbox midio kanko tan laarata dum après bo dum timma chaka amin to fere bo mi yerba der group WhatsApp midio der group azaman be laara kambe tan dum timma chaka amin taya ha goddo fere to ngam yimbe fere ko chaalum gerba yeso ko nandi banni man alors nene enen gadata hayo kuje banni do ta dum wada dum supprimer automatique jotta mi hosi hunde mi yerbini goddo der WhatsApp gal privé wala der group WhatsApp dum video wala dum photo dum video dum wala dum photo mi yerbani mo mi di kanko tan o laarata goddo fere laara nga supprimer automatique fere on a fota regla dum en ko sa masalan exemple nda haado ha mi hosa ko photo ko video nda haado mi nasta a galeri nda haado mi on dongiya ha suri am riya haado ngarun par exemple ta nasi a wari haado galeri ngara do galeri bana haado ta wari do galeri ngara kadi der galeri ko nda video ji photo ji mi di bo mi dayo ta ko mo fulara video ji photo ji man par exemple mi wara mi hosa image gotel mi wara haado mi hosa image gotel nanda mi hosi image da image ji amma mi hosan gotel mi regla par exemple mi hosa gotel nda do mi hosi do si mi wara nda haado do wadi en nda haado ha les kuje bledo do wadi en taminon gi do wadi en daru nda en haado ha on laara to suri do nda ha blando nda haade de suri do woni haado do on laara en si a klika do man a kliki do to kesum ona wadi dum ma activan banni to WhatsApp ma wala ma wala dum ma ya wada mise a jour je WhatsApp ma ngada mise a jour donc to WhatsApp ma wadi mise a jour to alansi banni pour la première fois nga hollete banni si klika do ekodo ta klika do okay si ngara ngerba to wadi de gotel banni to metika jamata ma nda mi yerba da dilli mi lora fayni mi wada exemple an fayni wara par exemple mi di yerban go hunde ha goddo mi wara mi nasta ballir ko photo ji man wala video mi nasta do dotan to mi nasti mi yaha galeri mi yahi galeri do mi wara kadi to mi wari mi nasta do galeri am go to dum video ma banni to dum photo ma banni kalkal si ngara kocha selectiona ko ayidi go ta selectioni si ngara nda haado go ngada eng ha bal eng do tan plifa klika ta kliki do man si ngara ngerba tan ayibi do dilli nda do do dilli ha goddo man to haado do ngurta kadi ja ha mi larta bana WhatsApp bana o min on be yerbani kadi nda par exemple ado bana be ngerbani ya mi laari goddo yerbani yam to mi wara mi nasta to man ndare nayi do ko do deuxième WhatsApp am nda mi laara goddo yerbani yam hunde ha mi nasta mi laara mi klika do man mi laara nda do télécharger timmi jotta kam na mi laaran mi nasti nda mi laari photo no yerbani yam to ha ngurten to ngirtini to dum video ma banni to dum photo ma banni mi laari timmi mi di yerbugo yeso mi lora mi ami yerbana yeso ni si wala down laari dilli mi klika do man ma dilli wala fayn nda je deuxième banni fayn to dum video dum photo ma klika do man da mi wara ha mi larta dum fayn dum wala dum dilli da dum mi wara fayn mi di mi yerbana goddo ni wala on gi wala dum dilli dum wala fayn dum dilli donc banni on ko dum photo ko dum video ko dum je teypad on gidon gerbana goddo banni on dum wadata do kam to on gidon gerbana goddo on regla banni photo wala video to laari de gotel automatique dum supprimo ha mako to on gada anda wargo mise a jour bo jawna play store nda banni wargo mise a jour to WhatsApp on wadata dum to je ya play store application play store nda dum ha do do mi tammi on andi klika do man ta kliki ngara ha do goddo fere imbe fere wona gallo version Android fere bodum do fere do ta lettre do haton nasta haton ta kliki do man ngara babal je do wadi gérer appareil notification do e gérer les applications appareil a klika do maga ha do man do ta kliki do man do waran ha do atawa mise a jour disponible ta war wala bo afficher les détails
ta clique do mise à jour disponible do sindena nda haru mise à jour application jido padi di mise à jour to wazama mala mise à jour nda nga haru do clique do rotan wada mise à jour nda atawan nga hado hato nga wada mise à jour ndaro nga wada mise à jour wada was to wazama wala dum don gumbani tan wala hunde fere si wazama ta wadi mise à jour ni systeme no waran applica na standard man kadi terabe yimbe bo abonaki be abono on jabama bo do wargo shenam YouTube betenga limdu nankai TV kadi on dara video do ha on timmina on gatan makilta ndaron tan gam on gidi on dara apre on accha non hunde ka lara ha timmina fuddita lara timmina gam anafto tirabe man anafa yimbe ma jango bo kadi en dara be ngewta men de haado yimbe je hidi mari haji tefgo yam on tefatam gal numero WhatsApp gal 6971765514 bana gal MTN bodo 6789090 kadi se yande fere to mi jippini video fayin.